sufam e nebam e kosam itti heegi itti dam ko subu kay galle jom galle mum don nodde fulun wi ama yer wud fulu jom gari loggu jom kili kecci galladi jordi noddi fulun wi ma majib makka fulu jom gari daniel jom tatiri der nay abdullahi sambilam bismillah man bibi ko gonga somi binon albarka ful hay gorbi ngopani fulbe ndokki min nay fulbe ndokki min bey fulbe ndokki min bali fulbe borni min dolokaji jodi albarka mar jom kini kecci galladi jodi dido nyalbi dido ko joni joni abdullahi sambilam bismillah man do miden beltini fe yaw tawde dem ngeloba demin jottima min bi min jokke da bi nagge gorko fullo jeli ndekaso dum nyaagama ko jogi tikata biida min abdullahi sambilam rokkiri nagge hayso ti wona do bimi ko gong o yimi rokki on e noddirteedi jardeen bimi ko gong fullo albarka tay min baddi non e umar abdul penda fullo jom nyale bali ko min nyaami bakkade walaani fullo albarka gorko fullo mo ndewdu bi nyalaande mom rawdaani nyamaande noddi fullo wi'e alsan dema non gor ñende galle baamum alsan dema non gor jottaado ja subu kay gurel bokar samba njaadige bo wona njaadige foto wona njaadige auto do noddo fullo wi'e abdurrahman jibi melal seno abdullahi jibi melal seno samba jibi melal seno min baddaani yaa ha ngatta harun jibi melal seno min jibi fullo wi'e idi lobbo baleji ngurbu baalaani bernde fullo albarka hadata dawata jangaani wuur kaddaaka haywaani dum ko fullo bitta demba saaje baalaalo alseyni saaje baalaalo min baddaani yaa ha ngatta alseyni saaje baalaalo min dewdi subu kay daharatu fulu jom marange dokkal nyelama di chance don noddo umar yero aliou gawdi nyande galle alla galle darula nyande galle baamum galle baddo heddande fulum accande galle baamum wonti winde ngol wirte amruji hajil bara.